حديث الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وَنَّ اللَّهَ وَلِيُّهُ وَحُكِيمُهُ وَحَكِيمُهُ وَلِيُّ اللَّهِ وَلِيُّ مَنْ كَدِي غَنْدُ شَرِيعَتُهُ Gilande an nora o feñe keci baba adama eno an nora o e giri omo faye keceje godde omo jaanga rangaji goddi ha nyalawmo mo Allah feñinimo eno feñiri ebo feñi e juude mumen nyalawmaji makko lebbi makko ko nene makko yino e kaabisaaji ɗum fof ko teddungal makko kanko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam an julɗo o wi ya tesko gonɗa ko ekkiteede giɗgol nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e teddingol nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haa daña gandal e makko e teddule makko mbele aɗa waawa teddindemo e ɓernde ma o wi ko ɗum jeyi o siira o wi a teskoto e teddungal hee ko Allah golli heen tawi ɗum ko teddindemo e ko koreeji makko mawninirimo e askitinde makko teddule goɗɗe haa nyalawma mo Allah feññinimo e o aduna o wi ko wonno nene aada nene men Hawwa ko somo jibina o jibinta ko funeeɓe aratane ko debbo e gorko haa ɓe mbaawa ɓamodirde e resondirde nde wonno on sa'aa ɗum ne dagi o wi kono nde Allah hoddiri Allah jola eggude annora o e baaba adama watta ɗum e goɗɗo o wi on sahaa hawri koye ɓii ko biyeteeɗo seyiduna sisa on noon nde wonno annora o eggi e baaba adama fayi e makko o wi annora o teddinira waasde ɓittindirede e goɗɗo hay gooto ardaani e sisa o wi ko sisa tan e annora o o wi ɗum ko teddungal Allah e makko subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi o wi seydil haaji malik ni wiya wa ghayra siithin fama taatihi munfaridan hawwaahu takriima nuurin ghayra muzdahimi o wi hawwaahu neene men Hawwa fama taatihi o addaani siisafama taati o addaani hay gooto so wanaa siisa mun faridan tawi ko neɗɗo gooto o wi ko waɗi noon noon ko takriima nuurin sabu teddinirde ɗum annora o ghayra musdahimi o wonaa ɓittodirowo e goɗɗum o wi nde annora nde are seyiduna siisa ene heddi e makko koreeji makko ceedi ɗum ngandi wonde ɗum ɗo koko joofete ko imno e adama ko ari e makko o wi nde o yonti ko leñol ngol fof renndi suɓanimo mo haandi tawi ɓe kaandini on e rondade o annora o wi ɓe ngaddanimo nde o dañi hen ɓiɗɗo annora o eggi e makko
ari e on biddo ko ni annora o tellirto o wi ko ni annora o tellorto ko ni o tellori ha o yetti sayyiduna abdullah ha o yetti sayyiduna abdullah babiraabe makko o wi babiraabe makko ko subaabe fof ko be subaabe neenyiraabe makko fof kadi ko subaabe ma zaala maqulan min asbaabiku harin ila tayyibati ruhi ni amal kusub seerani kanko mo egge o wi seerani kanko mo egge omo iwa e keceji labde omo janga jamra rangaji labde omo janga rangaji labdi dum wadi moji seeri yodi laslima ko sallallahu alaihi wa sallam koni o jippori o wi koni o jippori ha wari sayyiduna adnan o jippi e adnan o ari ma'ad o jippi omo jipporo goto goto e mabbe fof so yonti ko ma leñol ngol forenda dartanamo mo handi mo ebe kandina mo ebe kandina mo wadde mo sadaf e wande mo chomol wonande kangi donda do ko ni dum jippori o wi ko ni dum jippori rewi e taniraabe makko wadi en deccude tukude adnan o wi ko wadi en deccude tukude adnan saade sayyiduna adama nelaado allah sallallahu alaihi wasallam o wi ko nelaado allah sallallahu alaihi wasallam de olini taniraabe makko de olini taniraabe makko abdul muttalib kono abdul muttalib ايوه هاشم هاشم عبد مناف قصي حكيم مرة كعب لوي غالب فهر مالك نظر كنانة حزيمة مدركة إلياس معد بيدو أوي بيدو goni hakkunde makko e adnan de o yetti adnan o wi de o yetti haado adnan o wi sallallahu alaihi wa sallam o wi kanko ne laado sallallahu alaihi wa sallam huna كذب النصابون وري هنا كذب النصابون وري تبود أدنان فادي آدم كدو فني وري كدو فني أسكنو ببي كدو دي بفني وري نوالي سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه عددني زارا وري عددني زارا معدا من يجاوز أدنان فتكذيبه قد جاء من العالمين فتكذيبه قد جاء من العالمين كلا جوت عدنان وري كلا جوت عدنان شنّي دموند إيه كوين لارو الله صلى الله عليه وسلم بيدو بابي رابي وري بي بابي رابي كم بكوين مبي كم بكوين مبي إيه بن جوجي يمي رابي سبابي بين يمي رابي woni be wolimata kanko sayyid alhaj malik o inniri be ko be maaje de wonno o mo andi ko halata o wi o inniri be yumiraabe ko maaje o inniri babiraabe be afdafan ko be chomli o inniri be ko be chomli o wappani nokku ko somoto e chomli he dum woni kangi durru wari on kangi ko nelaado Allah sallallahu alaihi wa sallam ammal buhuru li dhil asdafi o wi ammal buhuru li dhil asdafi buhuru maajede o wi so tawi ko maajede ayi o wi ko li dhil asdafi wonande di sadafuji babiraabe be o wadi be ko be chomi e kangi durru o ene rewa e mabbe o wi yummiraabe non babiraabe be o wadi ben ko be maaje maayo hen fof yaltini coomol mum sadaf on kangi durru o rewa hen o wi ko ni o reggondiri ha yetti e sayyiduna abdallah
التقصير وهي دور بيدنا دتان جمتول ودو سيدنا عبد الله وهو سيدنا عبد الله وبي عبد المطلب ومرندي عبد المطلب يمن جينا يوبه تايكو وربه تانتان جيدا ايروبه وبي دمنون ودعاء سيدنا عبد المطلب يوونو كانكو وونو ماودو kanko jimi lenul quraishi taw kadi o danyani bibbe on sa bibbe ko chudari ko sembe sene do danyi bibbe worbe wiyata ko reeni ma hankadi o nyaagi allah yo allah rokkumo bibbe worbe sappo yo allah rokkumo bibbe worbe sappo allah longini mo wiide yalla longini mo wiide allah khalifa khalifam saruki kam bibbe sappo worbe batowo hen sappo mami hirsudum sabu teddinirde ma dum e mawninirde ma dum e yettirde ma dum yalla jaabi du'a mako rokkimo bibbe sappo batowo sappo woni sayyiduna abdullah walidu rasulillah jibinna nelaado allah sallallahu alayhi wa sallam on hawri e fodore nde kanko kisa hawri hen o wi ndeno yonti tawi hankadi annora makko sallallahu alayhi wa sallam ene feeni e makko e gi e babirabe be hayati abdullah feeni makko peengol gol feenyataano e tiine makko yimbe fo ceedi dum kanko sayyiduna abdullah o wi nden dum wadi allah siftini abdul muttalib e koydol o wiya ko nyaagino da kebda ko ponnoda ko ya waddum o finiri hirsude sayyiduna abdullah o renni ni koreji makko makka fo renni quraishi yam ko be fonde ni o wi min won ko takkanno mi allah mi wi kala ni somi danyi bibbe sappo bene ndenami ha tawa an be janata yam sappo bo mami hirsudum mi mawnira dum allah o wi jori non feliti wadde dum koreji makko di ndendi be mbimo sa wadi dum ka mawdo leñol he hande dum wonta de men ko aada so wonti aada o wi so wonti aada kala dangi bibbe sappo kala men dangi bibbe sappo hankadi warat goddo hankadi hirsa sappo o hirsa sappo bo dum non wata fuddu dum o yimi wawa waste wadde dum o wi be mi wawa waste wadde dum be mbimo namdili khaybar be mbi dum non namdili khaybara yen khaybara yen haato khaybara wage goto na ton wage goto ne ton sen jettima ton namdo denmo holno mbadeten holno mbadeten ha o do abdullah wasawarede ha o biddo wasawarede yehi kambe o wi mi yehi kambe mawbe be lenyol ngol fof ya yehi faade faade do khaybar be yehi faade khaybara yehi khaybara be yehi khaybara be tawi ton kahinu be tawi ton wage o kabri dum qissa mabbe kabri kadi ko be kuli hen kabri ne ko be kuli e aada ko wage o rewi do rewanno wadi ko wadanno Allah andini mo hen gandal gal sayyiduna abdullah ne bocci toro o yalti o wiibe son jidi ngare luttode son jehi ha to makka o dannata dum tan ko on ya holno foti ko mbadanno don o wi holno foti ko mbadanno don so goto e mon wari hore dum iddiyam mo fotal hol iddiyam mo kanno don hen mi wi mo ko gelodi sappo min badata o wi iddiya gelodi sappo wananno iddiya hore son jehi yette gelodi sappo darnon mo kanko abdullah badon kuraje so kuraje di jaltinimo jani e makko wari o ware
ngande wonde o jabanaka dinon sappo din sappo njonyon dumen ngadon sappo goddi odon badira non haanyande kuraaji njano e gelori he ngannon an kare Allah jabani on o wi Sayyid al-Haji Malik ne habra dum inil qida'u ala mahbubikum kharajat zidu sotawi kuraji di yani koy Abdullah zidu ori zidu deede kadi sappo gelodi goddi fazidu sayanti kadi Abdullah wazidu sotawi yanti kadi Abdullah duna ma sami wala tampane dum wala kaabane dum kala de yane makko kurawo ngadde kadi gelodi sappo haande keboyton haaju mon o wi de be ngarti be ngaddi gelodi sappo so mbeddi mo kuraaji yana Abdullah be ngaddi sappo goddo kadi yana Abdullah be ngadde sappo goddo kadi yana Abdullah haatim moy temedere ngeloba den kuraaji di njane gelodi he den kuraaji di njane gelodi he o wi de kuraaji di njane gelodi he o wi so dum wadi din gelodi fo yodi kirse de totte yimbe e ponji ladde fo fo yori ndu fo yori ndu keje hen wat hay hunde dawe hen den be mbadi non Allah jaabi du'a o gelodi temedere soti hore sayyiduna Abdullah o wi de wonno inna rabbi latifun lima yasha'u den Allah hoddiri o wi de Allah hoddiri de nyaawore yawti ha kanko ne o yonti o dañi duubi sappo e jeetati annora o ne feñe makko baamako Abdul Muttalib himmi hankari daartono e demo kordo Allah mone yerundira e makko mone sube no taniraabe makko be cuɓirte noni o addana mo on belejo Allah annora gonɗo e makko ene yettoyoto faano o fini subaka o nange jungo makko eɓe njaha to galleji wappañeɓe makko eɓe ndartoya toon kordo Allah mo ɓe nani toono or woni sayyidatuna amina ummu rasulillahi sallallahu alaihi nene muɗum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ndeno yehi o wi ndeno yehi omo fay toon e laawol he kordo Allah gooto yahudi yanke wonko jogi e gandal defte jawtuɗe ɗe on soyni sayyidna Abdullah o wi o yi annora annabaago e tiinde makko o ɗamini hebde ndeɗo annora omo andi yonti annora nde feñata yetto e joomum ha feña boowal omo andini ko zamanu o yehi o rewi ɗum woni o yehi o rewi hakkunde Abdullah e baamum on ne ardi mone yaha o darni ɗon Abdullah o wi on an Abdullah ko gelodi temedere cottunuma aratami rokkuma gelodi temedere mbirnodo den tan hay soko lawol gotol Seydna Abdullah wimo holno ɗum gasirta woto wonde jinnaɗam holno gasirta en jiida diine holno ɗum gasirta en desondirani holno ɗum gasirta amma alharamu falmamatu dunahu so tawi koko harmi dartata maayde de ɓuri wadde ɗum wal hillu so tawi koko dagi wonde yen desondir la hilla dagagol ala hakkunde men fastabinahu ya humpito ko kalmi ko wiya yanane ko kalmi ko
so tawi ko kon jidda ko dartata dum gasata hakune meden gasata hakune men fa kayfa bil amri alladhi tabghinahu tawde en jida dine ende sundirani jidda ko horno heborto yahmil karima irdahu wa dinahu teddudo ina reena ngurumum wato nyingede ene reena dinimum wato bonde wadde ko Allah harmini fi ayyamil jahiliya o wi dum ko gila e zamanu jahiliyan kagu taw sharia tawarane mabbe o wi andi kay be ko rimbe andi be ko labbe andi be ko mojube andi be ne kani ne jibinta ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam koni o yawtiri ha o yettoyi kanko e jinnaado makko on darti sayyidatuna amina o rokka dum dewgal ngal wada Sayyidul Haji Malik wi wahiya hina idhin ala nisa sarafan wa nisbatan wa iftikharan min jududihimi wahiya Sayyidatuna Amina hina idhin saande orokete Sayyidina Abdullahi ala nisa kanko buri towde e rewbe fofof e zamanu mako nisbatan ala nisa sharafan kanko buri teddude buri towde buri teddungal eto dambe eto kadi to asko waftikharan eto wasu min jududihimi umurade taniraabe makko o wi sabu kanko ene laado Allah jidi tanirado sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nden dum wadi habrama jamma al juma ko hen o kange gondo o annora jippi e suudu wondu ranga sayyidatuna amina koye jamma al juma o wi leila al arubati halla durru fi rajabin thumma al munadi yunadi musmi al fahimi koye jamma al juma o kange yetti to fano jippi e suudu mum ene nodda e on jamma noddo hakkunde asaman e leydi musmi al fahimi omo nanna kalamo ne fama omo wiya anatiru bakhiru khair al bukhuri wa afrisu sajadat takriman lidhil qudami berteje mon bade cura wiji mon teddi non o annora jippido hande sudu fano ko on jamma ikhtilafuji ahli sira o wi e lurudire yimbe sira be mbi wana jamma al juma wonno ko nyalawma altine ko nden dum wadi ko wawi hen wonde fof kam o wi nyene de dum wadi nde abwabus samai o wi damuli asama wuji dendangal damude majji fof koko uddita sabu teddi nyeddi dum nelado Allah sallallahu alaihi wasallam o wi nyende hen aljanna ene suda cudari kesiri sabu teddi nelado Allah sallallahu alaihi wasallam nyende hen rewbe hurul aini ebe belti ebe njeisa ebe njima sabu teddi nelado Allah sallallahu alaihi wasallam nyende hen
ñane hen fonji ladde ko wonno funnange e ko wonno hirnange ko dogondirtuno e ko warondiranno ko songondiranno ɗum fo hawri e on jamma goto hen fof ene teddondira e goɗɗo ene weldita e goɗɗo ene wiya ɗum teddu tintu wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o jippima hande suudu o faano hay hunde ñande hen dogodirani songodirani e on jamma hunde fof koko weldi e on jamma liɗɗi koɗirɗi maayo funnange e maayo hirnange liɗɗi jahodiri ko wonno funnange ari to hirnange beltodiri e ko hoɗiri hirnange ko wonno hirnange yehi fay funnange ene beltodira e ko hoɗiri funnange liɗɗi geej sabu tindeɓe wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam annora makko jippima hande suudu mum o wi on saa nden ɗum waɗi lewru arwaniru ndu e lewru arwaniru ndu Allah yamiri annabaɓe yawtunoɓe ɓe ɓen fof ɓe jippi annabi hen fof ene ari ene weltina seydna seydatuna amina wonde Allah rokkimo ko rewɓe dartanno e oɗo zamanu rewɓe fof wageɓe ɓe kabriɓe ɗum debbo hen fof ene fewni to ene ñaago yo taw ko kanu jogori rondade o annora kaleteɗo yonti o wi ɓe gari noon weltinirdemo wonde ko yiileteno ko fof an heeɓi ɗum lewru arwaniru ndu indete hen ja adam ari ɗi arwanu lewru arwaniru o wi lewru arwaniru ndu baba adama ari ari e seydatuna amina ene wiyamo ha anti hummilti badran سيد الأمم ها تن أنت آن آمنة هملتي أروندام بدرا ليور سيد الأمم وندو كوه وتغور ديفو بابا آدم أري ليور مكو أروانيرو ملتي نردمو دوم ليور ديميرو ليور ديميرو سيدنا سيس أري إمكو إنويامو ها أنت هملتي بدرا سيد الأمم كنت كوي an ronda nduɗo lewru wondu kohowo dendangal tagore nde o wi seydna idrissa e lewru tataɓuru on ari habrimo ɗum ya tintu kohowo tagore nde ko an nde rondimo lewru nayaɓuru joyaɓuru seydna nuhu ari e ndun lewru weltinirimo wonde tintu ko darteteno ko ko an heeɓi ɗum ko an rondi ndun lewru wondu kohowo tagore nde lewru jeega ɓuru seydna hudu ari e makko wimo ha anti hummilti badaran seyid al umami lewru jeeɗa ɓuru ndu seydna ibrahima ari e makko weltinimo wonde ko an nde rondi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam lewru jeeta ɓuru ndu seydna ismaila walla ishaqa goto e maɓɓe ari e makko weltinirimo yo tintu kanko rondi yawtu
ko kanko rodi wonde kanko rodi e lewru nu ganduda lewru nu ganduda kayru woni ko hawata gore nde jeena burundu Sayyiduna Musa ari weltinirde mo nabiya mo ha antihum milti badran sayyidal ene ya ehema andu ko an ronda ko hawata gore nde ne dum timmi o wi ne be timmi lebi jeenayi Sayyiduna Isa jeena burundu kanko ari teddinirde mo dum Sayyiduna Isa ko wi be fof ko annabaabe Allah sabu teddinde nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam goto mabbe fo are nene makko weltini dum wonde donaado wonde woni timmoode annabaabe onne kadi woni ko hawata gore nde fof andi dum kay o wi andi dum kay teddungal iwgal to Allah teddinde mo kanko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam teddinde mo kanko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam nen dum timmi o wi ne dum timmi Habrama do makka do jamma mo Allah hoddiri yo feñe on jamma e wa hodere ni wi'e mushtari feñgol makko sallallahu alaihi wasallam ina hauri feñgol den hodere omo feñgi e hodere nde sallallahu alaihi wasallam omo ardi annora On annora tugude makka ha faisham fofi undiri sabu annora o makka ha sham kone yare lebbi didi fofi undiri